bisimilla mon e ayawo fulful. Ndendori TV ko Abbas Malal Abbas Gomu ngotadu Ibrahima Kane katanti leñol. on jarama. leydi ma golle ma naftore heddo noon aɗa wawi dañu ngalu ngo alɗinanima saabu leydi ko jawdi lelindi mandi findine ndi findinirte ko liggede so tawi noon a ala laamu woniri laamu ko yo wat organisé leydi mum ha ɓamtare yalta hen keeri biyaɗinani ɗi jeeyi keeriɗo o e jawɗuɓal ngal yo programme ar donc programme baɗɗo fayida programme o ne wawi ɓamtude diwan o nden joom leyɗeɗen ɓe gandata ndega koɓe galɗi ko mere mere ɓe jooɗi eɗe mbawi ummade hen bisimilla yawo jam machallah bisimilla ewa bisimilla ma e Thial Diakka ewa to jeyɗa Doun Doun eyyi ɓe ketti tan leydielaɗum fof ɓe ketti ha e dow wuro amen ɓe kokkani min hay kurum kono gande fof noon ɓe kokki ɗum 1 hectare to reni ko remata ko hen aussi aɓe jogui hen pourcentage hectare ɗumiɗi ɗi aɓe jogui hen kamɓe joguiɓe batte projet o aɓe jogui hen pourcentage maɓɓe saɓe ɓessanɗoɗe min namdal so tawi aɗa jogino leydi leydi ndi ene jone ene yehe projet mo ɓe mbaɗi o est ce que c'est possible hettude leydi muɗum e kadi kono neɗɗo wawi ƴettirde ndi ɗon leydi ɗum woni hen namde ɗon quoi eyyi d' accord a jarama assalamu aleykum a jarama merci beaucoup Seydi mi jaabo namde gadane ɗe holno leydi ndi ɓamtirte ha walle hande jikkeji goni koye ɗanniɓe ɓe Allah hokki ɓe yaade yiide e nande ko jooɗi ɓe ngala won enen wonɓe ladde ɓe eɗen jogui hande ko jabitten ko fewte leyɗele he kono wonɓe toon ɓe jaɓita ɗum hande ene jeeya ko looni toon politique politique mo ganduɗa wona politique nafowo ko politique ndeñjugago ande politique ko gueɗe ɗiɗi ko miijo nafowo adde tabi maaye tabitine la adda gartam ɗum woni politique ko heddi ko bawɗi ɗi e ñamminde yimɓe kalis nde ɗum ko ndeñjugago ko ha heɓa yimɓe humtaji mum yalawol mum daga noon hande on politique ene haɗi kawral to men kala ɓe jiida parti natti haddude hay sinno ko nafata ɓe ko aɗa nder wuuro he wasiɓe jiidude parti nde tan ene jeeyi ko sirniɓe haɓe nata wawi joddade ɓe kalda few wiide ko fewte bakki juuɗo makko ɗum ko caɗele mawɗe fuutande
caɗeele mawɗi Fouta hannde Fouta ɓuri webde heftande e nden hay sini yimɓe ɗe mbardira moni kala ene anndi ko jeyi moni kala ene rento ko jeyi ko jeyɗa ko hannde yonta joni o wonta ko ɗum yonta joni ko politique ko yo ñaama hannde joni tan te ko ma wuya wulta ya wino Abdou Diouf ko nana yetto en nde barage uji ɗi mbaɗi ma wuya wulta ya windino Abdou Diouf lettre o wiɓe barage uji batteɗi e mawi ɗi maɗi gonan en gartam ha heewa kono noon so tawi fergutere dow lawol nde ittama ɗo Abdou Diouf jaabi mo wi monsieur le président mi nani ko kalɗa mi faami mboɗe hawrema ko kalɗa ko kono yaawi fergutere dow lawol nde ko Haalpulaar en par ce que ma wiya joofi ko gese waalo ɗe o wi ko fergutere dow lawol nde ko Haalpulaar en so nde ittaka ɗon mo laamuji ɗi dañata sagoji mumen e leyɗele saka mbaɗo yiiɗe wadde ko andi on mbiɗo noon e o mbiɗe ɓe nani fami kono yaawi ɓe ndendi sam fewjene te pourtant Abdou Diouf jamma ñalo yeno yummum ko Haalpulaar faami o saaha wonno e miijo mabɓe ko hono no Senghor waɗiri no adan dans les années 60 pusde yimɓe diwanuji goɗɗi gara e diwan men ha heewa haɓe ɓurto en doole janggo so référendum mbaɗama ɓaade kamɓe koɓe aranɓe leyɗele ɗe ɓe gotana aranɓe leyɗele ɗe ɓe mbatta futankoɓe minorité laamu waɗa ko yiɗi wadde ko ayi ɗum nana yetto hen yettiri en noon ko ceeragu parti ji politique gadden nder leydi Sénégal gadde men hannde a jaa wuuro woto taw parti ji tati nayyi joyyi wuuro ngol wonti pecce joyyi te ɗiɗo parti joyyi natti wawde joɗade ni kalda hay ala haali wuuro mumen sabu parti politique o sabu tan en ndendani parti en kaldata haaldata tan ko wonduɓe parti te wonno parti ji ɗi gaddani ɓamtare gandi ko ñaame joni alors rôle parti ko maade ko tabitta ɗum ɗo ko caɗele pour hollude Rougui to men to hay sinno won anduɓe hay soɓe gandi hande won ko woƴƴiɓe ko wona ɗum woƴƴiɓe ko ñamde joni hande wona janggo e ɗum ne jeeya caɗele jeyani ko arata ko ɓe jeyani ko wona so wona hande ko mawɗum fuɗɗima kam ɓaaride yimɓe batti haɓtade batti haɗede nden ko addi haare hande nde ko firti ko won miijiɓe won haaloɓe nde ko haalola jewte ɗi enen fuɗɗima wodi koye jibini kono noon ɗanniɓe ɓe so tawi eɓe jiiɗi wallude to men galleji ɗi ɓe coodata Dakar ɗi ɗiɗi moƴƴi ha maayi sabu koɗi gartam kewɗam kono so tawi ɗi mbaɗenoma investir Fouta a faami de ɓuuri kay walla galleji ɗi ɓe mahata Dakar RTS uji ɗi yoɓe maɗi Fouta ɓuuri sabu toon gartam woni hande aduna o foof nane heɓlano ne fayi Fouta kono kamɓe ɓe payani Fouta ɓe payi ko Dakar to dogante to ɓe doganani to te kadi toɓe jeeya ndeke noon keeri ɗi e anduɓe keeri ɗi no Rougui wini ndene mawna janggo so anduɓe keeri ɗi jeehi ma woda garɗo mo andata guesa bamum henno andama bamum henno janggo so yiiɗi fodade guesa bamum ronko andude o jeeyi ɗum noon yo yimɓe indute keeri mumen guila e ɗo moni kala yo doganɗo jeyno ha a wawa huftinde ko jeyno waɗa ɗon nafoore nde ganduɗa nde ɗo nafoore nafa sabu ko addi guesa Harouna Dia en ɗe ko addi guese goɗɗe nder Fouta ko ɗum ene wawi jibinde goɗɗum Harouna Dia ko kala addi yo woɗɓe mbanno en ni enen ɗanniɓe sen mbawi wadde organisation des coopératives des groupements de producteurs eɗen mbawi wadde to ha kisden leyɗe hande hay goto wawa dandude leyɗe meɗe sona enen enen wonɓe kadi enen ɗanniɓe tengti wonɓe ɗo e France sabu ko jambite ɗo e France ko fewte ɓamtade leydi men ene famɗiɗe jambite leyɗele he eyyi ɗum ɗo jinnomi jagade Rougui Dia ko banggue kanko donnajo programme gotam nana diwan Matam ne wiye programme Prodam hande ɓe gaara e guure ɓe taƴa kette leydi comité rural waɗa affecté terrain guesa ba waɗe aménagé yimɓe ndema no société ji groupement de producteur ni e bana Dondu e bana Wuramen e bana Dancadi e bana nokkuji goɗɗi kono noon eɗi banque gartam sabu organisation ala hen encadrement programme o moƴƴani a faami
leydi no kanko musidɗo o wiiri joni ni heftudemo leydi keftani ndi ina tiiɗi sabu o ala jeeyi to banggue aada kanko jeeyi leydi ndi kono to banggue loi leydi Sénégal wala jeeyi kadi loi leydi Sénégal hutorto ko loi mo wona loi men wona droit joguitiɗe e gonɗiji men e gandiji men ko droit romain droit tubakoɓe mo leydi Sénégal waɗi hérité temps colonisation ko on droit yahata haala foti changer de way leydi min posé des questions min mbi ngam jeeyiji tati ene mbawi hoddude leydi Sénégal jeeyidi tubakoɓe jeyni o jeeyi dini islam wiye leydi o e jeeyi aada ngam ɗiɗo tati iɗi mbawi hoddude e nder Sénégal ɗi gonda hen tawi ala ko ɗi jogui probléme. Assalamu aleykum. kere jam tabarikal machallah ko mawɗum ni bisimillah oto pulo noddi ako ɓoccirima bisimillah donc nafata koko bandira debbo wi ko feere heɗere heɓɓande de jogorde arde nde ngam ene wawi heftinande ɓe leydi mabɓe koɓe jeeyi ko no mbirumi nane ni yo jeyne est ce que nde feere hesere nde ene jogori addande ɓe ɗum walla ala kono hande loi de domaine national tolni ɗo ene communautaire lelori ni kala mo gesa mum hefta wawa heftude par ce que loi o hokkiri noon heddi noon ɓaari tawamen adda caɗele kanko laamɗo garɗo joni o wi omo wayla ndin ngol jogogol omo adda façon goɗɗo jeynade leydi ngam yimɓeɓe hande ene jogui pellital e softede wawde wadde des mobilisation ha porsamo o heptana ɗumen ko jeeyi par ce que gagaɓe keptinanaki koɓe jeeyi gaga ko laamu leydi Sénégal wiyata haade kam jeeyi leydi ɓe ngala jeeyi ɓe luɓete tan wiɓe ndemen ɓe guura hen kono so laamu yiɗi heptude heftan afani commission waɗama Macky Sall nomi commission de réforme foncière ardi ɗum ko maître Doudou Ndoye commission o waɗama kono ɓuuri hewde ko juriste en commission o mbaɗo no commission domanial o fota wonde tan jangguɓe droit meɗe so ɓen janggi tan gandi tan ko droit mo janggi o te droit moɓe janggi o ko droit romain c'est le droit français qui est hérité de la colonisation mo waynaka guila Sénégal heɓe indépendance waɗa hande ko hande ko on droit kutortoɗen a faami ko droit jedduɗo aadaji men ɗi ko droit jedduɗo gowɗi diideji men to banggue jeeyi ko droit gadduɗo ina propriété individuelle au niveau du Sénégal ina hawrani min kono noon cette propriété individuelle yahata omo heftanana jomum uji ko o mokka kayit no jeeri on commission so rewino lawol omo fonno wadde des juristes o waɗa des géographes o waɗa des historiens o waɗa des sociologues o waɗa des anthropologues sociologue et anthropologue ko ɓe gandi gurdam yimɓe ɓe gandi no leƴƴi daroriɗe mahori les historiens ko kamɓe gandi batteji yimɓe guila e gandi holno ɗum ɗo waɗa rewi adda ɗo e nder deftere nde mbindumi en 1983 pour chef d'enfant gam diplôme premier de doctorat mboɗo waɗi hen grille synoptique on grille ene holli uƴoji yimɓeɓe no holno tollodiri e jeynade leydi e nder Fouta sa jaggi galleji ɗi a askini galleji ɗi aɗa tawa oɗo galle o woni ko Fouta to men ga Damga kono jeeyi bamma ko woni ko département Podor aɗa tawa galle mo woni ko Yirlaɓe e Hebbiyaɓe kono jeeyi o woni koto Lowre ga holko saabi ɗum so oɗo fannu jeeyi to banggue ganni o yiilaka o wittaka o rendinaka garɗo foof ene wawi jeynade wiya kañum jeeto jeeya a faami kanko musidɗo donnajo o namdal ngol namdigal ko namdal bangal fayida ngam neɗɗo ene wawi heftude ko heftanano jeyta ma ɗum wontu e miijo kisal Sénégal mamin jumpuɗo miijo amen ha timma mamin ɓeydu holno yimɓe kala keftanaɗo ɗo leydi mum holno wallirte ha jeydi kino leydi mum ha hefta ko heftano ko watta jeeyi mum ɗum ma wontu e nder miijoji amen min ngalano gon miijo min jogino tan miijo ko huufe rende fecce moni kala hokke leydi joguiɗo hokke mo jogaki hokke kono
woni heftananaɓe ko wayno ko woni dowdu ko wayno ko woni to amen ɗo guesa amen ba ko wayno guesa goɗɗe ko wayno société ji garuji ne jiiɗi wadde projet ji mumen woni heftanaɓe holno ɓe ballirte janggo ha ɓe kefta koɓe keftanano ko ɓe jeyino ɗum tawi janggo so tawi dokaɗo o walla jiiɗo liggaɗo ɗon o ene yiyaɓe kamɓe wasa yiide laamu tan woni yiideɓe kamɓe ko wiide mi jaaɓi ko oɗon jeeyi ɗo ngam noon mi hutoro ngalu ngolngol nder leydi mon wi mi heeɗa ɗo keɗon ɗo gaddon leydi mon so tawi jaam yalti hen jaam cohlaɗo yalti hen oɗon jeeyi ta min gadduɗo galam o mboɗo yiilo leydi ndi min jeeyi ta leyɗele ɗe mbatta remirɗe ɗo natta tan jaleɗe mos kadi soɓe jiiɗi leyɗele ɗe mbaɗe valorisé guila Fouta Sénégal ɓe wi indépendance ene hersini leydi Sénégal ha hande ɓuuri hewde Fouta ko jalel mos ɗum jalel mos coopérative uji gaddunoɗi Fouta ha mbawi addude ko wayno kaɓirɗe ko wayno charrue a faami de ɗi maayi ɗin Mamadou Dia adduno gam hokkitide ndemowo dolimi a faami ɗin ko Senghor wari ɗumen société ji mbaɗanoɗi créé par Mamadou Dia ko wayno les centres d' animation rurale ko wayno les centres d' expansion rurale polyvalent ɗiɗo ko agent ji ACR ko fuɗankoɓe mbiyata agent ji ACR a faami ɓeɗo mbaɗirano ɗo ko ɗoftude ndemowo ne heeɓiri sembo mum doole mabɓe ustama ɓe ngala kaɓirɗe hay ko wiɗe ɓuuri société ji d' état dokama te SAED gila tuggude 1965 faade hannde duuɓi 40 e jeeɗiɗi a faami SAED ene diwan Sénégal fof ronki ni hay huftudinde diwan département Dagana ala kaali ko hedde Fouta deke noon firti ko ça n'a pas marché leydi heftama ko dagari non seulement jomiraɗo keftani gardan kono noon kamɓe fonctionnaire uji ɗi liggotoɓe ɓe nguuyi donc ɗum ɗo foof ene foti wattede haqqille guure ɗe kawra jalta e ceeragu parti ji politique gadde mumen gaga guure ɗe jaltani e ceeragu parti ji politique gadde mumen a faami de en ɓeydata famɗude doole te en mbeɓal heftanede anani parti politique ko miijo moni kala yo naate parti politique mo yiɗi jogo miijo parti mum kono yo hoore mum ɓuran ɗum parti o yo enɗam mum ɓuran ɗum parti o yo ɗo jeeyaɗo jiɓe ɓuran ɗum parti o yo jibinande mum nde ɓuran ɗum parti o saabu so tawi ɗo jeeyaɗo e enɗam makko ɗam ɓurnimo parti o hoore makko ɓurni parti o hay sinno wone parti goɗɗo haɓata e bandi ko sertata e bandi so sertani e bandi ko noon tan o yawata heftanede saabu telata ceerno Mamadou ɗum ɗo ñinno jabade bandiraɓe haala ma waɗi fayida en ɗefi yettade waktuji ɗiɗi ko nana manki seeɗa haalni yimɓe ko heewi e ko fewte e affaire leyɗele haalni yimɓe ko heewi ko gandano walla ni won taw ko andunoɓe yejjinnoɓe haade men sertude ɓaari kadi ka gardiɗo hoorejo parti politique Allah addima ha ɗo a yewtini yimɓe ko poɗɗa yewtude ko a yehino leydi meɗen Sénégal ende jaaɗa toon nde won noddago noddanaɗa toon amin jiiɗi haade men sertude ɗo henna ɓaari kadruɗen ko cetta woda ko kalanɗa min hen seeɗa bandiraɓe pam gam so gardiɗo parti politique ari e nokku ene yewtida e bandiraɓe has ala saago haala kadi seeɗa e fodde ko andi cetta walla ko yiiɗi wadde seeɗa e nder parti makko ɗum noon hasino ko jubbande cetta tan keddoɗen ko hojomaji sappo ƴeewen e nder hojomaji sappo ɗi woda ko kalanɗa hen mi yeehiɗo leydi men e fannuji ɗiɗi a jarama kono hannde kam wonno tan ko eyyi ko ndeɗo jonde jonde pinal wonno jonde huccodirde bandiraɓe men ɓe kalden ɓe gueɗe mbaɗe ni mi yeehi laabi ɗiɗi leydi men e nder mois d' avril mi yeehi leydi men e ndungu he mi yeehi leydi men e ndungu he noon ɓuuri ɓoyde toon saabu woni toon lebbi ɗiɗi nde jaami mois d' avril janomi koye noddanɗo président Macky Sall kanko wino yomi ara to makko ɓaari min ndendi haare nde gasi yomi arta makko woode komin kaldi ɗum ittimi ɗo jaami toon kono jaami de tawi ɗum jiiɓi ɗum heewi caɗeele sabu noddaɗo yo ar yi nodduɗo ɗum
ronki yiide noddude ɗum ene waɗi korto korto eɓe woni Dakar balɗe 10 laawol garnol ngol donc mi yiidemo mi yimo kono mi yimo mi yiyaani mo woni mi yimo ko ñande diaspora o waynodirta e mum nanmi on waɗa recevoir diaspora to mi woni ɗon balɗe 7 mboɗo ronki heɓde mo kala neɗɗo ponnoɗo mo ponnomi haalande yo haalanmo mi ari mi haalni ɗum kono sali deƴƴi haala deƴƴi sali haalande mo mi ari deƴƴi gila e protocole makko o ha e jokkodirnoɓe e nder parti e nder coalition he ɓe o takke makko yo keɗanmo yimɓe he goto hen foof ñoƴƴi sali haalande mo mi ari ñande yo min jidiri diaspora de o wi kam mbaɗa garɗa to mi ari joni balɗe 7 mi haalni kaari hawre ɓe no catimi o daarimi ɓe toyi min jindiri jonde ardiɓe parti ji ñande 9 avril min kalde makko no min jiiri leydi nin jogore no leydi ndi fota jogorade on saaha ene faye législative uji ene wayi noon ko ɓuri hewde ni ko miijo jaam ɗi kollino momi to banggue coalition Benno Bokk Yakar no fotata gollodirede hakkude Macky Sall ko coalition Macky 2012 e Benno Bokk Yakar no fotata dokkirede a faamide on saaha ko ɗin miijoji ƴettita jaada e négociation ha législative o waɗa Allah waɗi nde min gayni ngun batu hakke waktuji 3 gayni takki makko mi won président min noon ko alwino mi ara miijunoki arde sabu mboɗo jogui golle kono ɓaɗa wi ko mi ara ene waddi mi ara mi ƴetti balɗam e nder golle liggeyam mi ari gam ƴewde ko mbiyatami paama noon komi garɗo te aduna fof nani mi ari te yimɓam jeeyaɓe parti kisa Sénégal ma jotoro wawa woɗ ko nani mi wawa hodde taw ala kalami hande ko altini alkamisa potan daka eɗen mbawi yindirde pour gandinami ko mbinoɗami yomi ar mi anda gonti taw somo yimo jogi kalmi o wi ala mi wawata yiidemo ɗo alkamisa faadi kono mami nodde o noddani ha joni mi arti kono ittata mi ari ɗo ñanden tande législative o ari e mois de juillet gari mbaɗannomi campagne nde wonno neɗɗo ko dima konngol mum min komi ndimo o wi kam yomi yeeymo ndimago omo sooda hay sinno politique ala ndimago o min o wi kam ko yeeyam ndimago mboɗo sooda ndumomi ndimago no tiiɗi sodde politique o wi min mi yiiɗa wadde ɗo ɓe mbayi ni jinmi ko addude fannu goɗɗo yeeyam mboɗo sooda mbomi yeeyima o wi sa yii kam mi soodi mbimi fawa ɓaade noon mi hokkima ngol konngol min ene yettodiri e am ñamtude konngol am ngol mi haalde makko amin jaada mi haalde makko amin ndenda golle mi haalde makko amin ndenda peeje programme ɓaari to banggue rendude golle to o firti on aadi kanko ittata minen konngol ngol min dokkuno ngol min keddo e konngol he ha législative o ɓenna so législative o ɓenni min ƴeew so tawi mo ruttoto e ndimago mbowino yeeyegu min ƴeew komin kalde e makko mi ari ɗo mi waɗino ɗo campagne on saaha mi ala liste député mi wala ministre mi ala e batte firti wona poste dartannomi sinno ko poste dartannomi tan ndo janfimi to banggue poste uji to wofof mo yaha kono ko leydi ndi ɓurani min ɓaade amin ndende makko miijo min mbi min jaada e makko miijo to min ƴebbele miijo ɗiɗi mbaɗe saabu somin geddi min jeehi miijoji ɗi amin kawre makko janggo o waɗani miijoji ɗi te ko minen ponno wonde ɗo min takko e makko min puusama ha miijoji ɗi mbaɗe holno min goyrata suɓani min yaade takkade makko beele miijoji kawranoɗi ɗiɗi mbaɗe miijoji ɗi ko ɗi jeeɗiɗi potal ɗem ɗe gendiji e radio et télévision ko janguingol ɓiɓɓe leydi Sénégal ɗemɗe yummiraɓe mumen e babiraɓe mabɓe ɗiɗi leyɗele ɗe yoɗe mbayran jogui joguitari majji beele mboɗo kala ne jeyno ko jeeyi mo ala o hokke yiɗi jeyno laabi yo pere beele diwanuji Fouta e diwanuji Sénégal foof ene mbawa fottidde jindira gandodira diwan kala wonon goɗɗon gartam a faami mi yo ɓiɓɓe Sénégal ɗaɓe pot e jawa e safara a faami galleji diineji ɗi yoɗi ponde yoɗi ponde moni kala hokke fodde mum hokke gaɗa no fotiri ni kala diwan so jamare leydi he oto hanne diwan goto yo nane diwanuji keddiɗi ɗi wona woni jeeɗiɗi min mbi yo waɗe jeeriji nder nderi jeeri nder nderi ɗi ce qui fait ko kamɓe Fouta hande son jii basalle ne jola Fouta ferlanko ɓen jiɗi
kono ferlankoɓe ganda basalla ni ñol Fouta Fuutankoɓe ganda ferlankoɓe jiiɗi te sa rewi lawol ngol jeeɗa kadi diwiɗe waɗa dingale e lawol ne ñola ko on ndemowo dañani gartam sa yeehi diwal Kaolack tawata toon ko dingale gawri Fuutankoɓe ne jiiɗi lacciri e gawri kono ganda ɗum ne Kaolack naɓe ganda Fuutankoɓe ne jiiɗi deke noon alay saago diwli ɗi peɗɗite ɗi jettodira taw wona tan ma rewe Dakaru ɗum ɗo de min kaldude makko o wi watti ɗum programme makko kono noon hannde kala komin kaldude makko to banggue programme o firti saabu la preuve ko potal ɗemɗe gendiji ngalo wino min ciñodiri makko mboɗo jogui fof ko ciññino mboɗo siññini ko kala ko kalmi ɗo mi takkanimo ko ciññino mboɗo siññini mboɗo jogui kayitaji ɗi mboɗo mofti oɗo jogui kayitaji mboɗo mofti signature makko signature am jogguni hen min mboɗo jogui ko makko mboɗo jogui makko message uji internet ne mayno leydi ko irri omo waɗa a faami somi ñiklama tan yaltinat a faami somi ñiklama tan yaltinat a faami donc komin kalduno ko firtima ɗiɗo lebbi jeetati amin gandi wona fofo waddoto amin gandi wona fofo waddoto ene waɗi ko waɗato taw wona loi ko yamirore ene waɗi ko waɗato ma waɗe loi ko waɗi loi noon ma muñane par ce que ma loi wayle ma loi waɗe organisé ko fewte janngingol ɗemɗe ɓiɓɓe e nder duuɗe Sénégal ɗum ko ma watti loi ɗum ala happu ha hannde o wi on délai ko jannginte ko affaire probléme foncier o waɗi commission fonciére kono laabi ɗi kalaka rafiji ɗi cuwa min kaldudema ko carte CMU ɗemɗe gendiji ɗi cuwa la preuve kanko hoore makko wawi haalde ɗem tati kono wayno kono suusa haalde pulaar ni o suusa haalde séréer hande laamu makko fof ko laamu ɗemgal leñol gotol hutorto tawi Allah no hokkimo wawde ɗemɗe tati dendagal laaɓe Sénégal laaɓeɗo ɓe Allah hokkuno laamade Sénégal kanko goto dañi hen fartangi wawde haalde ɗemɗe tati tawi goto fof leñol fof wawi haalde o haaldemo ɗemgal mum o ala hande haqqille walla organisation wiide min de mboɗa haala hasinno tan ko jaam waale moon so tawi o darima julde o juuli taske o waɗa yimɓe julmuuri o ronkani wiide leƴƴi ɗi moni kala julmuuri e ɗemgal mum ɓaron waali ɗum no muusi yimɓeɓe minenne kayne muusimi saabu min kaldudema ko potal ngal ɗo potal ɗemɗe gendiji namdaki waylude loi namdaki décret namdi tan ko yamirore ala ni haalde nde kam ni ɗum kam ni eyi namdi tan yamirore te ɓaade noon kanko o haalani o yamirta eyyi donc mi yeehi Fouta ɗimmol e mois de juillet mi woni toon ko duuɓi mi woni toon mbiya safullahi nde lebbi ɗiɗi e nder lebbi ɗiɗi he mi yeehi galle makko laabi tati ngam yiidemo o jaɓani wadde mi recevoir mi waɗi ɗon déposé des demandes d'audience o jaabaki mi yeehi présidence de la république wadde toon demande des demandes d'audience o jaabaki hay liggodirtunoɓe wonnoɓe ɗo ga ene liggodiri e ga a faami de ene pousse yimɓe jeeɗoɓe ɗi sababu hamin jottude makko ɓe nigguidi rumtade min omo jogui yimɓe tato nene e sere makko hande ene mbayde makko gallol yiiɗa hay goto yettomo kono noon wona ɓen mbaɗi kanko waɗi sabu kanko waɗi ɗiɗo en mbayno dawaɗi ñalawma ni andi rawano ñalawma no woodi rawano jamma no woodi anani rawano jamma aɗa andi yimɓe ne gandi jikku mum kono rawano ñalawma yimɓe ganda jikku mum ɗum e takke makko eyyi donc heddi ko haalduno ko ene wayno o tabitinani ɗum ene wayno o waɗani ɗum ene wayno ko jejjiɗi ɗum baasi ala hen saabu parti ji ɗi kawrino tan faami nde min mbaɗi parti o nde min mbaɗiran saabu makko min kawrit min pottit ɗo min pottiti ɗo min eɓɓodiri eɓen jaada min waɗa hunde gasani acca sa ko mum lawol kadi moni kala rewa parti mum ha ɗo gongol saabu nder politique ala jamais a faami hande gasani janggo ne wawi gasoyde ɓawo janggo gasani ɓaftino wawi gasoyde kadi wona kanko tan saabu kanko ko makko hoyno wayno gasi saabu ko puɗɗi ɗum o gayni kala ko fuɗɗa gasi ani woni kay tiiɗi ko wiye gasani koko amen ko fuɗɗaki ko kono ko fuɗɗi ko kay gasi ari happu mum ene anda ari fuɗɗima happu mum ne anda happu o so heedi so yiɗaɗo haaldude men joni o haaldo e men nden on saaha min jogui komin kalde makko tawi wala caɗele taw leydi ndi fiddani taw leydi ndi sarodirani tawi wona ƴettoje wona jennoro wona kaari kay ko ni wayi non min ɗum wona mi yiirani noon politique
a jarama ceerno Mamoudou en mbaɗi waktuji ɗiɗi mi sukka kadi bandiraɓe ɓe jeeɓi yewtere nde kadi ɓe beltima hen kadi wonko ɓe paami ko heewi no feewi e hewno tonganden yewtere men noon ko ceerno men Ismaila Sarr mawo rutto e ɓoggol he so tawi o ruttima e ɓoggol he o tongani en yewtere nde e on saaha annene aɗa wawi weddade erango ma e on saaha kadi mbaynoɗa bandiraɓe ɗum noon hade ceerno men ceerno Ismaila Sarr noddude eɗen mbawi heɗade gaaci hade makko noddude noon bisimilla. Assalamu alaikum. Aleykum salam wa rahmatullah. Kire jam. Jam hiire mon gongol. Kire jam gongol Sarr. Hande de ma ɗaccon haggi. Aha. Ma jaafo ɗon wonno ɗum waɗi ŋappere ga bangam ga. Aha. Mi heewi wadde yilo bango. Aha. Eyi ko Allah hawridiri en moƴƴi kadi ko kalata ko joni joni nattuɓe galle o. kadi on teɓɓunoɗo nofuru ma. Eyi ko ɗon woni ɗum noon ne wayno ɗum waɗi ŋappere. Aha eyi. Kono ɗum ne kadi jeeya koye gurdam. Ha koye gurdam jeeya. Mbiyen bandiraɓe tan caggal ne jettuɗen Allah jettuɗen sababuji denduɗi ɗi fof. Ha mbawɗen yiidirde jewtiɗen dokkodirɗen hakkillaji. Eywa jarlodiren jaafodiren. ñaagoɗen Allah mbaddi o joom bawɗe o. nde o newnanta en kadi hitande darronde darro en kisal. Amin ya Allah. darro en malal e jaam e cellal. Amin. wonana en ɓamtare no bang yo bang. Amin. gila e gurdam men ha e cellal men ha e ɓesguji men. Amin. e ha e moƴƴaji baɗɗi ha eɗen jooɗo eɗen jewtida. Amin. ɗum ɗo fof ñaagoɗen Allah yo Allah newnan en ɗum. Amin amin. ñaaganoɗen kadi bandiraɓe joom guite e noppi en ɓe. yiyoɓe heɗotoɓe haaltoɓe ɓe. nde Allah junata balɗe mabɓe ardina en. Amin. beele ɓe udditane laabi. Amin. laabi neware. Amin. e laabi ɓamtare. Amin. koye émission gommi. Amin. ɗum noon eɗen jetta ceerno Mahmoudou. eɗen mbiyamo yewtere nde ko adi fof nde waɗi cuusal. Wallahi. woni cuusal ko haalde ko foti haalde haala no foti haaldude ɗum. tawi ala saggere woni hen. tawi ala miijaade somi nantanama ɗum ma wonko bonnanimi. ɗum noon yewtere nde nde waɗi wakkilare. Machallah. eywa caggal ɗum noon ko kawrumi hen. caggal nde yino bango e ya garta waɗi. en keeɓi nodduɓe jeɗo. Ismaila Sarr noddi. eywa hono Abdoulaye Ndiaye noddi. Malal Abbas noddi. hono ceerno men ceerno Rougui Dia noddi. e hono Ismaila Mbodj noddi. ko ɗum ɗo woni ko tonngol am addi ko kawrumi heen. denndaangal kamɓe nodduɓe ɓe. gooto heen fof haali ngoƴe mum naamnima naamnal mum. ngoƴaaji ɗi noon ɗi goɗɗondiraani no feewi. ko ngoƴaaji nguurnam e ngoƴaaji ko fayi arde. e hol peeje ɗaɗɗeteeɗe e hol miijoji ƴetteteeɗi. haa ko yewtetee ko waawa nanndireede tawa ne wonde deejal. e denndaangal naamde naamnaaɗe e kawraaɗe ɗe. ina wayno kanƴe fof ceerno Mamoudou jaabori mama de. hokki hen kadi miijo mum kañum e yiyande mum. eyi ɗum noon eɗen jettamo e ɗum eɗen mbiya o jaarama. Machallah. eyi ko sakkiti ko tan. mbeɗe uddira yewtere nde. mbeɗe kanko ceerno Mamoudou. o sikkani. mbele ɓuraani kadi
hayso wona e dow inde ko woni dow mum ko kono haɗata yiyoɓe kam yiirude mo ko woni dow mum ko beele ala ko foti daɗɗede tawa ko faade e hirjinde bandiraɓe fuutankoɓe e fannuji ɗiɗi fannu gadano o ko so tawi on lammini lamɗo yo nafon so nafa noon itte ɗum fannu keddiɗo o e holludeɓe yoɓe namto e leydi maɓɓe taw ɓe namtor tan ko ha leydi ndi woda ko jibinani ɓe tawa wona funtirede tan somin gari ujunaji nogas ujunaji sappo gorde min somi wuudemi hajjide kadi mi ƴetta ko ɓuuri teddude fawa dow moon tigi beele ɗum nden fedde mi on commission wawa waɗede tawi o nowatake hay inde parti politique goto o nori tan koye inde Fouta Sénégal naaɓe haɓeteɓe to banggueji men ɗi Casamance ɗe kaɓeteɗe ciftorat paɗani ha Foutankoɓe gara ala e wonɓe banggue Saloum ɓe nde kaɓeteɗe paɗani ha Foutankoɓe gara ɗum noon kadi so Fouta memama kañumne so fuuɗi ummade ummima fotani fadde ha heddiɓe gara nde wonno pulaar wi goto fof umat ko ngal fiya eyyi ɗum noon ɓe namni beele ina jojji hono ngoɗo miijo yarlitiɓe cuɓe e ƴeewe naatde e Fouta ina paamna ɗumen hol yiyande mumen eko yonti ko eko wona e dow mum joni ko eyyi ko ɗum woni ko jinnomi uddirde nde Allah jarama on jarama machallah ɗum noon yo Allah junnu balɗe hokka en kadi hawrude aset paɗum amin ya allah amin amin eyyi ɗum noon mi salmini on a jarama Seydi Sarr ceerno Mamoudou Ismaila mi salmini ɗum sabu omo andi ko sakkotori ɗo ko wonde eɓɓono firti so firtanooki ko noon ko Mamadou Dia ko firtori ko ni ene wawi tawno Fuutankoɓe dañi hen masalaha mo ganduɗa mbawi dañude leyɗele mumen min mbaɗin ɗo fedde no wiye dental Fouta to fedde nde wona nawrude sukaɓe vacance woni fedde nde fedde nde ko wadde guure ɓamtare e Fouta wadde ñalawmaji julɗi e Fouta wadde duuɗe jangguirɗe mecce e nder Fouta jewno sababu nden fedde ko tawi amin jeehi amin jindire tubakoɓe ene noddi min fondation de France ene addi ɗo anduɓe ɗuɗo Haalpulaar en ene jeeya département Podor hen goto ne yette Sy o ene yette Kane eɓe jiiɗi wadde fedde beele kamɓe fedde tubakoɓe nde ɓe mbawa dañde koyngal Fouta ɓe morte ɗiɗo cadre uji ɗiɗi Fuutankoɓe gari ƴeewi tan ko deedi mumen wona ƴewan nafoore Fuutankoɓe nde ɓe mbaɗi kedde fedde créé fedde woto ni fafta min nodda yima gari min jamto hen min jii Fouta tubakoɓe min tari dadde hen kono fonctionnaire uji ɗi mbaɗi fedde nde fedde fafde sosa ko ɗo e France wona Fouta sosa ko fedde to fondation de France addi ɗo cadre uji ɗiɗi ɓe Fuutankoɓe sosni ɗumen ɗo fedde nde kooti kaldi ɗum Fouta heddi kala wuuro yingo heɓde subvention fondation de France ma naata e fafde sa natane fafde heɓata subvention fondation de France minen ndendiɗo koyngal to dental Fouta to malheureusement ɗin miijoji mbulli nde programme vacance sukaɓe o ari nanna hen kadi mboɗo yetti Allah saabu no addugol programme nawde sukaɓe Afrique ko min wona basu ko min addi ɗum e dental Fouta toɗo premier groupe ne waɗa ɗo 1988 temedere capanɗe joyi cukalel komin nagui on woni premiére expérience ɗo a faami nde alhaali sukaɓe yiita tan ɗum o yejjita hankkadi ñamaduru naati ko alhaali sukaɓe ko min ne hawrinimi waɗede commission waɗede goomu taw goomu o kala garowo hen ardani hen saabu parti mum politique ardani hen ene ƴeewa longere politique ardani hen ene ƴeewa des militants waɗa des électeurs ala ardi hen tan ko Fouta ardi hen tan ko ballo o ko goomu Fouta goomu tan famno ardi tan ko Fouta ardi tan ko Fouta o darne o sose o waɗa caravane tuggude jammel guerɗe jammel jeeri ɗo Fouta haadde to Waalo Barak o ha yettoyi Njorol tuggude Matam ngo ha yettoyi Nakara ɗo fulɓe kadde to Jolof haadde Mbalɗo
ɓe naata ɗon ene waɗi dawal noon par ce que yo gasata lewru yo won lebbi ɗiɗi lebbi tati lebbi nayi walla ni jeeɗa walla hitande waɗane organisation ƴeeweno yaara ƴeewe kalis ƴeewe ɓiɓɓe fuutankoɓe wawɓe ɓe hol kiram ɗam jogini Fouta saabu eɗen jogui caɗele ɗiɗi e yimɓe ɗiɗo alɗuɓe ɓe e jangguɓe ɓe ala fof ko looni Fouta so wona minen jangguɓe ɓe e alɗuɓe ɓe minen amin tuusiyade a faami min jangga minen tan ɗo minen looni Fouta minen jangguɓe ɓe ɗon ko minen jangguɓe ɗemgal tubakoɓe gal e jangguɓe ɓurano o e alɗuɓe ɓe ay minen ɓeɗo yimɓe tato minen tan looni Fouta so wonano minen tan no Fouta wafi kadi komin amin jeeya martabaji Fouta sabi emin jogui gartan amin pour addude Fouta min gaddani so tawi noon ene laaɓi kanko Ismaïla ko wi ko ene wawi jumpede min ene haasi mboɗo wawi arde hen tawi mi ardani parti politique tawi mi ardani dawrugol kono noon ala fof gasata taw dawrugol ala hen saabu sa yi hande en poolama ko dawrugol fooli en so kono ari wuuro fi waali wuuro wonti jaam wonɗo jaggana koyngal ɗum noon sa tawi a fiiri debbo ma no boni mbadi so woyi ɓuuran bonde anani sa fiiri debbo ma no boni mbadi so woyi ɓuuran bonde wona ndeke noon ɓaari ko noon yaara ɓuuran bonde wona ndeke noon ko waɗa jikke Fouta ko yo tinno Fouta jaran ɗum hunde yimɓe jooɗo kaala fiyano kadi yen pota yimɓe fof ndenda e jigotako yo wawɓe ɗum puɗɗo so sappo so nayo jaran ɗumen jooɗade lelne miijoji hay sinno oɗo saaha ɓe jaari Fouta commission fonciére gonɗo Sénégal o ɓe mbaɗa des participation ɓe mbaɗa des contribution ɓe mbinde ɗelde to beele commission on anda aha wona kamɓe tan miijoto won woɗɓe jiɗani miijoɗo toon so tawi ɓe jaggani miijoji ɗin ene wawi jibinde hunde e ko ɗum ɗo jinnomi jabade Ismaïla eyi ɗum ɗon kam hankkadi ene wayno damal uddetema aɗa andi Ismaïla ne anduma donc andi Ismaïla mamin jokkodiri hen ƴeewe mamin jokkodiri hen kadi mboɗo jogue makko hoolare ko on fannu min hooram ko noon mboɗo jogue makko jorto kadi to on fannu min sikki so tawi joddama haaldidama ko gueɗe kewɗe jiiɓi poɗɗe wawde yaltinande en gartan wawi yaltude hen kono ɗum komi salmini heɗiyankoɓe men ɓe mi salmini nodduɓe en ɓe ɓe ɓeydi kam yañude miijo e ko haala ko so tawi ko kalmi ɗo ko wonen ko ɗum fewani yimɓe yo jaafoɓe kalmi tan ko gandal ngal janggal ngal ko jangga noon ene waɗi gonga ɗo ɗi fenande nde wonno fof wone hen e donc mi yafinimi yimɓeɓe so won ko musi ɗumen e ko kalmi ko so waɗi e waɗi caɗele ko famaka ko gueɗel ɗimel guel hitande mayore nde yono mayri ene jaam yon jokkotirde jaam nde wonanen mayirɗe ɓuural tawa kala ko pagguiɗen e Allah ne hisni ɗum ko darato ko hitande daratoɗo nde Allah towɗo o kañum ɓuuri andude ko moƴƴi e men yo waɗanen ɗum nde wonno neɗɗo ɗo ñaago ko moƴƴani mum sikkane moƴƴi mum neɗɗo ne dogata ko moƴƴi mum taw andade moƴƴi mum Allah noon tagɗo neɗɗo o kanko ɓuuri andude ko moƴƴi yimɓe ko yo waɗanen ɗum ya omo wawi wadde ko ɓuuri ɗum yo waɗ ɗum mi weltinima bandiraɓe ɓe kadi mi weltanima ɗam Abou Kanté nde noddiɗami ko ɗimmol arde ɗo yimɓe jeeyi ayawam gandami tesko indam nde tesko miijoji kaalaji ɗi kusor Allah ne wawi ko haala ɗo ko taw wawi nafde yimɓe ɓe donc heddi minen mi mbawi tan ko haalde kono amin pamɗiɗo de yimɓe heɗotoɓe ko haala ɗo ko so tawi ko gonga ene muusi ɗumen ene laaɓi ne muusi ɗumen ɓe dañi landa kaalowo koɓe ko muusiɓe ko kadi landa ka wiyaniɓe gaare jooɗoɗe min mbaɗa ɗon kala la joom landa garɗo biiɗomi son mbaɗi kam mi waɗa ɗon so waɗi so tawi o waɗama o yejjitata yimɓeɓe saabu guite makko wonata to banggue goɗɗo ɗum noon min jinmi ko yimɓe gara min badda eɓe jogui peeje ɗe mi ala eɓe jogui pinal ngal mi ala eɓe jogui gandal ngal mi ala eɓe jogui karallagal ngal mi ala ɓe gadda eko joguimi ko min ndendina min ƴeewa nabde to men huufe to men wayle to men saabu hande enen ɗanniɓe ɗangal ngal ari ɗo haaɗi ɗo mi gaynira ɗon ɗangal ngal ari ɗo haaɗi ɗo saabu hande en mawni min ne garmi leydi France mboɗo yara e duuɓi nogas e nayyi komi sakata keccu astafurlah 22 ans natirmi ɗo hande j'ai 58 ans duuɓi capantati e jeegom mi wonani Fouta kene wona duuɓi ɗiɗi fof ko ɗo mbanmi kono noon gurdemam ɗo addani kam gartam mi wawi yiyande nde jaami ɗo gueɗe goɗɗe nafoje mboɗo yiɗi nawtude toon mbaɗandi hewɓe ne mbayno am ni kadi so tawi en daraki darde waylude hakkillaji Foutankoɓe ɓe ɗan leɗɗe gasata no Rouy Dia winane ni
alay sago eɓen miijoji goɗɗi eɓen darde wonde beele wonɓe Fuuta ɓe eɓe natta fawade ɗannimi hande eɗen ɗo eɗen jibini ɗo sukaɓe en mbawi wonande to men to gartam kono ɓe kollaka alay sago sukaɓe kolle to jeeɗen to alay sago ɓe kolle to paaɗen to saabu janggo so tawi sukaɓe ganda toon sukaɓe jiiɗa toon sukaɓe gowani toon janggo en mawni en natti wawde te ko kesuji men ɗi jogui guure men ɗe so tawi kesuji natti fiyede kono ko jogoto guure men ɗe laamu Sénégal ala kene lomtono en guure men ɗe kesuji men deke noon ene moƴƴi enen ɗanniɓe ɓe mbatten haqqillaji ɗanngal ngal ɗo joguiɗo haaɗi so ngal ari ɗo ngal joguiɗo haaɗi ɗo so tawi ala heɓɓitiɓe eɗen jogui musibaji dondiɗi kewɗi ene gara e lawol ɗum noon ittata ɗum ko fewjude guila joni kono heɓɓitore sukaɓe men jibinaɓe ɗo ɓe ko heɓɓitorteɓe kadi ɗanniɓe ɓe ɗannaki wonɓe Fuuta ɓe fayi ɓe ɗanniɓe ɓe mballe ɗo ɓe dañiri peeje goɗɗe gurdam hono leyɗele men ɗe haaɓe natta wawde fawde ɗanniɓe beele ɗanniɓe jogui gurdam goɗɗam ɗam nafi leydi ndi ha ɓuura ɗo eyyi mi salminima Abou Kanté mi salmini dendagal bandiraɓe foof ɗum ɗo foof jeeya koye leydi ɗum ɗo foof jeeya koye leydi woni fof ɗo yaafo artete ko leydi nde wonno neɗɗo ko ndema leydi ɓaɗa mbi a jibinama ka leydi sa maayi ko leydi gontata eyyi ɗum Allah jarama on jarama bandiraɓe sehilaɓe hande wonno koɗo meɗen ko ceerno Mamoudou Demmo Kisal Sénégal mi sikku bandiraɓe ɓe paami ko haali ko kadi yewtere nde waɗi gartam no feewi no feewi no feewi no feewi en gandi ɗo en hande ke en gandano nde wonno ko haali ko fof o haaldi ɗum ko gandal ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe onon nodduɓe ɓe min calmini on min juurima on kadi min jarnima on amin gandi kadi ko darata caali jakka hande ene heewi ɓe noddani ɓe kadi min calmini on min juurima on amin ñaguini on duwaw nde Allah waɗanten moƴere